assalamu alaikum bandiraɓe sekilaɓe rewɓe Allah jokkoɓe enɗam on calminama kala to gonɗon e dunde baba adama he mi yon baron kire jam minen tabarikallah machallah min kire jam en gartiɗo e WARAANGO-TV ko Allah welane gartuɗen ɗo en calmini hilifaɓe diine wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal en jeehi ha galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall en calminiɓe en juurima en ñaguima Allah moƴƴere nde Allah yoɓanten ɓe moƴƴere en jeehi ha to Wourossogui en calmini galle ceerno Aliou Thiam en calminimo salminago wondugo needi e netare ko ɗon ɓenneten ha jehen to Matam calminen to mo sama sama rabbi en calmini en juurima en ñaguima duwaw en gartiɗo e WARAANGO-TV addande en yewtere men no kewnoɗen wadde ni hande noon gadduɗen ko en garti pour haalde e réseaux sociaux noon mi wima ko maayo gueeƴi gasata a haalan hen tan ko mbawɗa ko heddi ko goppa goɗɗo so ari jukkita way kono maayo gueeƴi ƴettu tan podma tan jara sa tan piisa ɗum ɗiti goppa gati réseaux sociaux hande ko kañum tan ɓuuri wonde ɗo plus fort e nder aduna he réseaux sociaux moƴƴini no kewmi wiide ni réseaux sociaux jokki enɗam réseaux sociaux janggama famama kono réseaux sociaux kadi bonni ko heewi holto bonande nde ɓuuri yarude bonande nde ɓuuri yarude koye minen e rewɓe ɓe porte buluji ɗi nena pusa gartiran hakkillaji men no feewi ƴeewen ko mbaɗeten e nder ɗiɗo portable uji par ce que hunde foof nena e portable mi wima noon portable hande way kono sirlu neɗɗo ni saabu aɗa waɗa hen sirlu ma aɗa mofta hen gueɗe ma kewɗe ɗum ɗon noon kala kaɗa waɗa hen ƴeew ko mbatta hen ene waɗi hen foroje ɗe ganduɗa taw foroje ɗe jooɗani walla taw foroje ɗe peewani taw foroje ɗe ɗe ganduɗa kadi welani haydarde an debbo mbaɗa ɗum e nder portable ma jogoɗa mata anda portable ene sama majja so majji hol pottowo hen beele anda ko yumma hoccata portable o anda taw ko bamma anda taw ko bane gorko hoccata portable o walla ɓinguel ma walla ese hocca portable o walla goɗɗo hocca portable o taw ko gañoma yeyma e nder duniya jogo watta ɗum arma so daari ko woni hen ko andi fewani yoɗani an a dañi probléme mo ganduɗa ene anda foof holto jogorɗa haalde ɗum ɗon noon portable koko renete no feewi kala kaɗa waɗa hen yaata waɗa andi ko mbatta hen ko portable ene paana nawa ɗum to pewnowo anda ko hol yon anda jikku mum anda ko yahata anda ko artata ganduɗa tan ko portable ma waɗi en panne jaaha toon to pewnowo ndaara galerie ma ndaara ko woni hen ko foof so yoɗani yuɓɓani foof watta ɗum e nder portable mum jogo watta ɗum arme walla sara ɗum e nder réseaux sociaux taw wona an ni waɗi ɗum ɗon noon mi wima neɗɗo wawi pande mi haalani noon kene wiye machine kala ko neɗɗo ne waɗa e nder portable yo andu tigui rigui ko waɗata hen ko saabu ene waɗi photoje ɗe ganduɗa yoɗani ene waɗi photoje ɗe ganduɗa welani darde ene waɗi hen audio ji ɗi ganduɗa welani heɗade ene waɗi hen audio ji ɗi ganduɗa nene e ɗiɗo portable uji ɗi jiiɗa so neɗɗo heɗima ɗum ene wawi ni fusde wuuro ene wawi fusde leñol ene wawi serdude yaadiɓe ene serda hay sehilaɓe yadanoɓe audio bonni sehilagal audio bonni leñol wonti kaptodire e koye munen audio wonti jokkanmi jokka ha leñol ngol saro walla sehilaɓe yadannoɓe tigui rigui holko tahi taw neɗɗo o yaltinani holmo haaldanno ha yetti moɓe ñohanno ha yetti ɗum ɗon noon ƴeewe ko mbaɗeten e nder réseaux sociaux he mi wima portable ene weeli no feewi portable ene yuɓɓi par ce que hande ko jamanu on gonɗen koye jamanu réseaux sociaux gonɗen koye jamanu portable par ce que neɗɗo hande kala to jaaɗa a yadane portable ma waytino kono carte d'identité ni so saami ndaari pewnowo walla koccuɗo hocci ƴeewi galerie ma tawi hen ko waɗi fayida on ne wawi nanguiddema juuɗe 33 hokkinma respect hokkinma hurum wima nde kadi oɗo ko baɗɗo fayida ene woodi yimɓe noon padi tan ko ha kolla ɗumen caggal taw portable ma ala code ƴetta portable ma taw hol numéro uji ɗi cohli hen ƴetta numéro uji ɗi watta ɗum transfert e portable mum jogo taw an walla gueɗe ma goɗɗe ni jogo taw an a sikkani ni taw portable ma ene
on ƴetti ha waɗi ɗum transfert fo e portable mum aɗa ka ɓesɗo aɗa jogui sukaɓe ƴetta n'importe filmaji bonɗi photoje bonɗe mbaɗa e portable ma te hande Allah ne walli cukalon tokoson kon ɓe gondi ko wawde machine saabu ko nduɗo feɗenu tan ɓe ƴettata kala toɓe beela ɓe jalta cukalon hande jaaro wonde 3 ans kala mo dokkuɗa hen portable ene andi to natata ene andi to yaltata ɗum ɗon noon haade ne andi to natata ene andi to yaltata an joguiɗo responsabilité ma an mo ganduɗa ka kilifa hoore ma ƴeew ko mbatta e portable ma sa andi ha ƴeewi a wawa wadde e portable ma jogo code jogoɗa sécurité portable ma neɗɗo kala kaɗa waɗa jogo sécurité hoore ma réseaux sociaux wonti hande beele ndendi hewɓe nen ɗo taw hay goto bonnani ɗumen kañum bonni koye munen holno bonniri koye munen keɓa nder suudu ma aɗa photo won photoje ɗe ganduɗa yoɗani jooɗoɗa potoɗa aɗa leeli aɗa foti walla aɗa filma hoorema n'importe filma yama ni mema nattoya e groupe yama mema taw ko an weddini hoorema e nder réseaux sociaux taw hay goto weddanakima ko an yeehi hoorema hol dalilu ɗum hol dalilu mo ganduɗa an aɗa filma hoorema tan filmaji ɗi jooɗani aɗa weddo e nder réseaux sociaux yoɗani neɗɗo noon mi wima kañum hollato hoore mum holko woni kañum waɗata e hoore mum needi kañum waɗata e hoore mum respect saabu sa diwi 18 ans a andi portable aɗa foti jogade timmuya aɗa foti jogade faamuya ɗiɗo réseaux sociaux ji kala ko naati hen wona kene yalta kala ko naati hen wona kene yalta neɗɗo noon mbiɗa sikki sa foti hoore ma a woppi e nder portable ma a anda fof no jungo ma mimirta aɗa waɗa e sag ma ni taw portable o ene sohay jiiya kala audio ji ɗi kaldaneɗa yaha lanstoya yaha e banggue goɗɗo an neldin ɗum hoorema hay goto neldani mbiya holto ndewmi walla holto min ɗiɗo photoje jeehi walla an mo ɓiɗoya photo nelda ɗum walla pilmuɗo nelda ɗum o on ne yaha wona jokka joguima arme ma a naggama otas a wonta ɗippu a wonta jogo fayida a wonta haaldani ma dow kala ko welma koye condition ngaji mum ndewata holko waɗi ɗum par ce que nene jogui ne andanma ko ganduɗa so yaltini aduna he an a wonta jar hay buɗɗiɗi nden noon haade neɗɗo wasde jarde hay buɗɗiɗi yo neeto hoore mum anda hoore mum neeto hoore mum takto hoore mum e needi moƴƴiri réseaux sociaux waɗirano ko jangde waɗirano ko kala ka anda e aduna he ganda waɗirano ko kumtal haaju jawgal min hande mi jooɗoɗo e Dakar somi welama haaldude e gonɗo France ɗon e ɗon mi nodda ɗum min kalda somi welama mi waɗa appel vidéo yiye ɓikkon mum taw ko joom galle ma yiye ɓikkon mum darma calmodira on appel vidéo ɗum ɗon foof hande iwi en batti hen ko ɓuuri bonde ko so filmaji baɗɗi graw nelda aɗan ɗum ɗon e muusi netoɗen koye men foof ko enen rewɓe hay goto kadi fawa enen ɗum enen pawi koye men somi filmi mi woppe portable am somi neldi sekilam ne wawi bonde somi memi feɗendam ene wawi sarade monde entier gartiran hakkillaji men enen rewɓe ɓe mi wima aduna ko debbo jogui ɗum debbo moƴƴinta debbo fewnata ko debbo bonnata debbo sa fewni fewan sa bonni bona ɗum ɗon noon gartiran hakkillaji men ɗiɗo réseaux sociaux ji ko ɓuuri hen hewde jiyata tan oɗo mbiɗa andi ɗum oɗo jeeya ko wuuro naggam holno waɗi ha yalti oɗo mbiɗa andi ɗum oɗo jeeya ko wuuro naggam mbiɗa andi feccere hen e yimɓe hande nen ɗo ala ko bonni aduna munen sona ɗiɗo portable uji oɗo réseaux sociaux yen yimɓe jagga dimo jagga neɗɗo moƴƴo jagga ɗum jenna ɗum ha natta jarde buɗɗiɗi e nder réseaux sociaux walla an mbiya min komi jontaɗo walla min komi ɓi moƴƴo jagga oɗon ndende groupe haare waɗa mbaddon audio ji ɗi ganduɗa artata e nofuru audio ji ɗi gañoma nene heeɗi jinnaɗe ma nene heeɗi famille ma fof nene heeɗi o ƴetto oɗo askinan ɗum ƴettoje ha ara to mamiraɓe mum goɗɗo ƴetta ƴettoje goɗɗe ɗe kañum no yoftodira e mum elle on gona ɓiɓɓe moƴƴuɓe walla elle on gona ɓiɓɓe waɗɓe fayida elle on gona yontaɓe e leñol ngol mi wima neɗɗo kala kaɗa waɗa ƴeew ko mbatta andu ko mbaɗata gandal noon yonata waaju yonata kadi ala mo juumata Allah subahanahu wa taala tan woni mo juumata kono neɗɗo e neeto hoore mum e oɗo réseaux sociaux anda ko waɗata hen anda ko fotata hen anda ko haalata hen ɗum tan woni réseaux sociaux ganda ko potoɗa
ganda ko pilmata hen ganda ko kalata hen sabu réseau social aɗa wawi haalde hen ko ganduɗa kene fusa wuuro yimɓeɓe gañma hen ha illa yawmidin walla kaala ko ganduɗa taw yimɓe fof ne jinma hen ɗum ɗon noon kala keɗen mbaɗa hen ƴeewen ko mbaɗeten hen ƴeewen ko kaaleten hen sabu noon mi wima ko majjata maytata ko ganduɗa en ko ɗon tan woni ene jaari ƴewtade no fewi ene jaari ƴewtade no fewi ɓuuri hen boomade fof ko enen rewɓeɓe eɗen jurmini eɗen bonna koye men woɗɓe kadi bonna en kadi bonnude koye men eyyi ko wona ɗum ko hande goɗɗum nena fusa aduna o won sirluji ɗi ganduɗa ne yalta taw hay goto anda to yaltiri taw koko luɓam téléphone ma mbiɗa nodda kaari to luɓɗa ɗum téléphone ɗo taw an kañum to mo luɓɗa téléphone o taw ene jogui appareil mum ene waɗi application mo ganduɗa ko enregistrement en téléphone sa luuɓi ɗum noddi ene wawi nande hen ko heewi yaaha joñoɗaɗa cikka ko an ko kalɗa ko a suuɗima taw noon wallahi a suuɗaki sirlu ma weeji feeñi kaala sirlu kala ko wonno hen jomum sa hokkiri ɗum téléphone mum sa yeehi kala ko kalnoɗa ene wawi andude hen mbiya ijjam mine de kaldunomi tan koye Oumar Doro Kume ala imo yaltini ɗum ɗo kaɗo haala ala kaldunomi tan koye Nafisette ala kaɗo haala yalti mi andama kaldunomi ɗum ɗon noon taw noon ko appareil mo luɓiniɗa o jomum ko noon jogori appareil mum ko noon fewniri appareil mum an ganduɗa a boomima sirlu ma yalti te anda foof no yaltiri ɗum ɗon foof koye dentugol aduna dentoɗe mi itta min somi ala crédit min mi ƴeewa no dañimi crédit walla mi jooɗo hami daña crédit taw koye portable am min tan goppe luɓugol portable gueɗe kewɓe nene yimɓe nene jaayo hen taw koye luɓugal portable waɗata noon kala kaɗa haalde e neɗɗo oɗo saaha andu ni ko kalduɗa e mun andu ko kalduɗa e mun sa andi ko kalduɗa e mun tan a tampata saabu hayso wona ɗum foof ne heeɗo sa haali ko wona noon tan ene ɗeesi hamnade seeɗa ɗum ɗon noon hande ko min Maymouna Sy no kewmi wiide ni debbo mo guuriki koliyaɓe arnoɗo yewtidde en ɗo e Warango TV sen belama kadi mbiyen debbo mo Guédiawaye arno yewtidde en ɗo e Warango TV on jii ñantugalam jongal ngal ɗo ngal ñantimi hande ñanti kam tan ko debbo mo Guijilon ene wiye Fandiaye Diaynde o wiye Guijilon Couture kanko wi kam Mounas Sy mbimomi naam o wi saɗa yaha Warango TV gara mi ɓorninma robbo mi filma kala ha jooɗa sabu noon minen foof min nanggani liggey he sabu Warango TV ko Warango men TV ɗum noon Fandiaye Diaynde debbo mo Guijilon Couture mi wima a jarama Allah jarama ñantugal ma ngal yooɗi feewi kadi robbo feewi ko ni tan kewɗa wadde Seydi Ndiaye amin mbima yo Allah kadi ɓeydu no hannirta ni Allah ɓamta kadi liggeyo no hannirta ni tabarikallah machallah en calmini noon baniraɓe worɓe ɓe foof calminama ñaganama Allah moƴƴere mi salmini Seydou Kalidou no feewi on kadi ko afoyayo e bandam bonnani kañum e joom suudu mum ne wiye Nafisette en calmini kamɓe foof hay goto en goppani en jahan noon to henna ha to juuɗe jaaɓe calminen toon Selmoudra Dia Graf on wiyete gorko mo juudeji joyyi a salminama a ñaganama Allah moƴƴere en calmini kadi Tulla Ndiaye debbo mo juuɗe jaaɓe a salminama a ñaganama Allah moƴƴere on mbiyama onon foof on jarama Allah jarama en garta kadi semaine prochaine merci